sukaɓe Afrique takkusan yoni to Gurela Cooga to Hijaja to Tampi Daro to Jawaldi to Burgoduna to Atena to Lewe to Bubu Awdi to Rufi Awdi to Ferella to Hemedata to Mbahe to Dabbe to Dabban to Mbagn to Windingham to Ñabina ko on takkusan jula ha e nder galle ceerno Abuja ba soto beydel gawdi ko taari ɗum kala en jeeya e gandi ɗi kabaruji men to leydi Mauritanie police halfinaɓe ko fate losgoji ɓe mbaɗi wiccite galle Badara Wul Abdoul Aziz mi gonnoɗo hoorejo leydi ndi ha joni to leydi Mauritanie ministre kalfinaɗo ko fati e fate commerce o waɗi ñalawma altine hanki o jillu makko e nder jeeriyel liggima taw kel to Nouakchott Sara Juma Maroc holliri noon ɓoyata ma caɗele liggim gasta laaɓa e nder leydi hen to leydi Sénégal ko lana ndiyam gota yiwi e nder wuuro witego Doué tawa kadi tawa e nder fanɗe Podor to leydi Mali ma en kaale jaltugol aduna mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi hono Amadou Toumani Touré to leydi Guinée Alpha Condé waɗi limogé gonnoɗo directeur général ANSP yimɓe hewɓe noon kolliri o riwiri on tan ko saabu ko lundiyanke to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara waɗi weeɗi junggo o namdima kadi joddade e biteɗo Henri Colombeji mawɗo lundiyankoɓe e oɗo saaha joni to leydi Central Afrique François Bozizé ko mennoɗo wonde hoorejo leydi ndin o holliri tigui ñalawma hanki o joƴini candidature makko gam yidde jeeyaden e mbiri ƴamtoyoɓe lefol laamu kabaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to Palestine ha to dowlaji dentuɗe Amérique to leydi Pérou bisimilla moon e ketki kotodirte joni jañoɗen بالله من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo Samba Dembongela Dia to lewe ko mawnuma duttiɗo Mamadou Dembongela Dia to lewe ko mawnuma duttiɗo Alhaji Amadou Aliou imama wuro lewe ko denduma duttiɗo Mamadou Boubouba to Belgique ko musidɗo muma duttiɗo Amadou Djibi Dembongela Dia to lewe ko ɓiyuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagala bandiraɓe julɓe kala ɓe ngullo dendagala bandiraɓe lewenaɓe beela gawdi Atena gurela maɗuma gurel seele bobo awdi bagodin fondu wolum ha tara aɓe ngullo dendagala bandiraɓe julɓe kala jaltugol aduna miñiɓe hen banggue dendiɓe hen banggue musidɗo mabɓe hen banggue jinnaɗo mabɓe hen banggue biyetenoɗo Djibi Dembongela Dia yalti aduna jeenayyi lewru novembre lu gonɗen woni altina hanki o toon to lewe ko ñande hen o wira toon to lewe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa feddeɓlo sukaɓe Afrique gaddugol ceerno Habous Diallo ene nelda duwaw dendagal a ɓesgumo ko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannomo aljanna kanko e dendagal a mayɓe julɓe kala yettindo en naɓataki o ko ɓi ko biteɗo Amadou Djibi Dembongela Dia taweteɗo toon to lewe ayo mi dañi bela mi hillama bela ayo mi joftay bela ayo bela ayo mi dañi bela docteur Djibi Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djibi Sow ñalawma hande o mo tawe to cuuɗi meɗen Barkewi e nder galle ceerno Sarif Boubacara Haydara kala gonɗo e nder région mo Tambacounda so tawi ari ha to Kidira sara juma mawɗo mo Kidira ma tawɗon pharmacie docteur Djibi Sow mbawa hebde leɗɗe ɗe jiɗɗa so tawi ari hay région mo Matam aɗa iwi Matam aɗa natira Wourossogui woɗɗani garage Wourossogui banggue ma nanoɗo garage nan ɗon mécanicien ji sa ari haɗon ma yiɗona pharmacie docteur Djibi Sow so tawi ari ha to Dakar lamorgo leydi Sénégal Keur Massar lawol faade Bouna
saje tibis awidum arrêté pas ma tawdon pharmacie docteur Djibiso siftindol docteur Djibiso ko safi yanke ngana witti yanke ngana gila nyabuji ciudi nder balli ko wayno fibro kyste hernie hémorroïde diabète tension kono ne kadi butowo donc de besnude jippiɗo e leeso hop ko miijiɗa docteur Djibiso ene safra sella sa yiɗi hebde hen ko laaɓi ngam jokkodirde docteur Djibiso mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 924 16 81 walla mbaɗa 77 walla mbaɗa 70 85 72 47 on woni WhatsApp makko kono ma mbaɗa indicatif leydi Mali walla mbaɗa 77 341 96 51 mbadden danɗo faade docteur Djibiso battake tintinde e siftinde ummorade e maître Adama Baldé maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi laaɓaɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal maître Adama Baldé spécialiste médecine traditionnelle baɗaɗo rekkoni ha timmi maître Adama Baldé ne tintina dendagal pulagu to wawi wonde kala wonde e oɗo saha kala o woni koye jillu makko e nder reedu Fouta e jillu makko to lappol palol dande maayo ngol leydi Sénégal yidde makko noon koye juurade e yettade yoga e guure to anduɓe men e to fina tawaji men tawete maître Adama Baldé caggal nde waɗi jillu mum to aram o jaɓɓa kadi to wiyete gamaji maître Adama Baldé ene andina dendagal bandiraɓe wonde ñalawma hanki o waali koto paati galo ko ɗo no ñalli hande kadi to galle ceerno Seydou Nourou Ba kanko maître Adama Baldé o holliri tigui ñalawma hande o ummima ɗon to paati galo o fayi to Djoum so ummima to Djoum kadi ma o ya ha to Richard Toll juuroyade ceerno Yaya Ba musidɗo makko sehil makko so ummima ɗon kadi ma o ya ha to Dagana tan noon nawatamo ko juuroyade ceerno Djibi sehil makko musidɗo makko ma o ya ha to Ndar o ya ha to Louga ma o yetto ha to Touba ma o ya ha to Bakel o yaha kadi ha to Rosso leydi Sénégal ma o yetto to Thiès kono kadi ma o ya ha to Kaolack o sakkitoro jillu makko ha to Mbour maître Adama Baldé noon nawani ɗum tan ƴewde klineɓe walla daboyade walla jubboyde walla habboyde maître Adama Baldé nawi ɗum ko yiide fina tawa men e juurade jinnaɓe men anduɓe men e heɗade kadi dendagal caɗele e yirude guite mum dendagal caɗele Fouta men o jogui e guure men jogui beele so arti dendagal fodɓe yettinede e fodɓe tinde kala ene tina maître Adama Baldé noon ene paari e kala ɗeɗo guure oɗon fandu oɗon diwan kala jiɗɗo bismiɗomo so noddimo numéro téléphone makko nani ko 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 949 73 83 ko numéro uji makko WhatsApp so tawi a noddimo a bismimomo wuuro moon so tawi wol caɗele joguiɗon ɗe jiɗɗon laamu tina ɗe jiɗɗon aduna o foof tina so yettimo so noddimo on bismimo ma o ara ha no hannirta ni maître Adama Baldé ene wiya en mbadden danɗo faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata sappo lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kabaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen Ahmed Yahya ko hoorejo fédération football football mauritanienne ko kanko addi ngal ɗon catal ko fati fuggu koye gueɗe nder leydi Mauritanie o
holliri tigi wonde ko kettuɗo gembe makko jeede kay e ɗiɗon mbiruji yimɓe kay waɗede ɗaftodiral ardade ko wiite CAF woni confédération africaine du football woni tigi feddere ndinde dendagal ardiɓe dendagal football e nder dongre afrique kala ko yimɓeji mbiɗina mbiruji noon ko heno jeeya o holliri noon hetti gembe makko kay ngam yidde jeeyade ɗiɗon mbiruji o holliri noon hollirama noon e nder ɓen kadi ɗina mbiruji e oɗo saaha joni ko mbiruji nayyi kanko watti mbiruji nayyi e oɗo saaha joni gembeniɓe yidde kay ardade oɗon kafa e nder mabɓe noon en tawe hen joom ngaalu kewɗo no fewi tawa kadi ko homme d'affaires kewɗo ngaalu woni ko wiyete milliardaire Afrique sud najo woni sud africain on noon ene jogui tigui yimɓe hewɓe fédération ngaji kewɗi dewɗi caggal mum ko wayno fédération football Afrique du Sud e ko wayno fédération de Nigéria wondude e Sierra Leone e Botswana kala ko on gembata yidde andide noon bandiraɓe kala kay jiɗɗo wonde hoorejo kafa la budde kay ya jomum heɓa ko wiyete parrainage fédération ngaji tati football tawa ko nder ɗin fédération ngaji tati tawa fédération leydi mum ene jeeya hen fédération leydi ma so gembima a dañi fédération ngaji ɗiɗi goɗɗi gembima keeri caggal ma ko nden tigui mbawata waɗede validé ko fati e candidature ma ko ñande 12 lewru novembre gonɗen ɗum noon ko ñande hen uddata ha laaɓa ko fate kaɗereji candidat ji yiɓe jeeyade kay e mbiriji ɗaftodirotoɓe e gon fannu ha joni ko leydi Mauritanie kalɗen police police yeehi altine hanki o galle Badira Wul Mohamed Abdoul Aziz ko ɓi mannoɗo wonde hoorejo leydi ndi ɓe mbaɗi wiccite galle makko o hollirama tigui dendagal cuuɗi gonɗi e nder galle o e dendagal lobbuli e koñuji kala ɓe bicciti ɗum no fewi noon siftinɗon noon Badara ha joni e oɗo saaha mo kalten o tawi tigui e juuɗe dadiɓe hollirama noon sakket ɗo ko mannoɗo wonde walla ko conseiller à la présidence de la république biteɗo Haïda Wul Ba ko kañum portimo plainte ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder maaje kadde leydi Mauritanie capanɗe jeenayyi e ɗiɗo clandestin migré taw ko clandestin woni tigui ɗannotonoɓe ɗanne suuɗaru tawa kadi kamɓe foof koɓe Sénégal naɓe ko yooliɓe ene donki yitede e nder maaje kadde leydi Mauritanie woni ko wiyete porté disparu kamɓe noon ɓe jolno kamɓe kala noon ɓe gonno koye laana taw ko laana jolluno kam 110 neɗɗo ɗanne suuɗere woni clandestin umminoɓe to leydi Sénégal yamannoɓe dongoro Europe kamɓe kala noon laana mabɓe yuuno koye nder maaje kadde leydi Mauritanie e nder maaje kadde leydi Mauritanie ko ɗon laana mabɓe yuuno guila kay ñande 3 lewru novembre gonɗen ɗo hollirama noon guila nden noon faade oɗo saaha joni goskiji kewɗi puɗɗima yitede hen kono ɓeɗon capanɗe jeenayyi ɗiɗo ha e oɗo saaha joni goskiji men cuwata o yitede hono noon holliri kay ɓeɗon taw ko halfinaɓe ko fati e nden ka e kisal e rende keeri leydi Espagne woni ko wiyeteɓe commando frontiérage ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade e gollodiɓe mum o waɗino heewadde kala kikiɗe so altine hanki one o holliri tigui wonde leydi Mauritanie 360 e yimɓe jeeɗiɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe Covid-19 kolkisama e nder holkiso he noon tawama tigui hen 13 e jaati ko fiɗaɓe hen 13 ko fiɗaɓe hen 13 ko fiɗaɓe 13 ɓe noon hen jeetata koto leegal bitangal Tafrak Zeynam to Nouakchott goto koto leegal Sabkham goto ko Arafat goto to Daranaïm goto koto Toujinin keddiɗo koto Elmina on paami tigui dendagal 13 yitaɓe kala koye nder wuuro Nouakchott ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellanoɓe hen jeegomo testama négatif woni tawama celli hano hannirta ni pati galleji mumen hay neɗɗo goto noon Allah mo rafi o yooɓi ñalawma hanki o e oɗo saaha joni noon leydi Mauritanie togui ko moro sotina kay e nder leydi he fade oɗo saaha joni dendagal winditiɓe doggol coronavirus taw ko tinaɓe ko ujunnaji jeeɗiɗi e temedde jeetati capantati ujunnaji jeeɗiɗi temedde jeetati capantaro e tato e nder mabɓe noon hen ujunnaji jeeɗiɗi e temedde nayyi capanɗe jeetato e joyi keptino cellal mumen hano hannirta ni temedere capanɗe jeegomo e joyi neɗɗo kawrino hen e ladial ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen naha minto Hamdi Wula Moknas ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate commerce e ko fate aroɓe wangade woni tourisme altine hanki o noon kanko Wula Moknas o yehitti minto kanko naha minto Hamdi Wula Moknas o yaɓi koyɗe makko noon o yettima ha to jeeriyel ligimaji tawateguel to Sara Juma Maroc ceere ligimaji tawateɗe to Juma Maroc e nder Nouakchott o holliri noon e oɗo saaha joni taskama noon e oɗo saaha
saha joni liggimaji ne ngakki no fewi e nder yoga e guren mawde e nder leydi Mauritanie ko non Nouakchott e Nouadhibou o holliri non e jillu makko he non o holliri tigi addimo non ko ƴewde kay caɗele ɗe to yarata e andinde kadi leydi Mauritanie naɓe kala wonde ɓoyata ɗiɗon caɗele ma gasa ha laaɓa nder leydi he saabu laamu leydi ndi nana darino doole mum ponno haɓade ɗe ɗon caɗele to ɗum ha laaɓa beele ɗum ne gasa ha laaɓa beele kadi gueɗe baɗe ni ene natta ha yiyede ha laaɓa e nder leydi he kanko Mintou Moknas noon o waɗi erango faade e dendagal ɓen joom ngaluji tawa koye kala saaha yahoɓe ha to leydi ma o e caggal leydi ene codoya toon ligguimaji ne mbaɗa importé woni des importateurs ene gadda ɗum e nder leydi Mauritanie o waɗi erango faade ɓen noon yo tinno yo mbattu hakkillaji men wadde investir nder leydi he tawa kadi investissement o koko fati e remru watta remede nder leydi ligguimaji e fruiji mbatta remede nder leydi hen tawa wona ko yimɓe cuhli kala ne ummoyo caggal leydi holliri kadi ko ɗen ɗum tan wawi ittude leydi ndi e oɗo saaha joni ha laaɓa e ɗen noon caɗele siftinde on noon fodde hande jonte tati nder leydi Mauritanie ligguimaji ne ngakki no fewi kañum e fruiji kala tawa ala ko saabi ɗum so wona e oɗo saaha joni police arioji ko guddi damal mumen taw ko keerol hakkude mabɓe e leydi Mauritanie ko ɗon oye nokku o noon dendagal oye werlaji ummotoɗe leydi Maroc dimdunode ligguimaji e fruiji ko ɗon kewno rewde gam nadde leydi Mauritanie e oɗo saaha joni noon ɓen police arioji caggal kay caɗele dañji e leydi Maroc koɓe udduɓe ngol ɗon keerol tawa koto nokku to wiyeten guerguerat ne tawe 55 kilométre hakkude mum e wuuro Nouadhibou lobbuɗo yurmede ha joni kabaruji men e demgal Pulaar seno wimata leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal aden kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗinoɓe kewadde kala subaka so hoccite ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen e oɗo saaha joni to mborosos Covid 19 o yarata o holliri noon e nder waktuji nogas nayi ɓennuɗi e nder leydi Sénégal kala ko 5 e jeeɗiɗo neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe Covid 19 ko ɓen kolkisa e nder holkiso mabɓe he noon hen jeenayo tawaɓe e jaati ko fiɗaɓe ene qime ha 0,55% e nder ɓen noon hen ɗiɗo koko wiyete cas importé woni tigui ittuɓe rafi o caggal leydi tawa kadi koto aéroport Blaise Diagne woni AIBD ko ɗon ɓe tawa heddiɓe ɓe noon jeeɗiɗo heddiɓe kala koko wiyete cas communautaire woni ƴettuɓe rafi o tawa hay nokku ganda toɓe ƴetti oɗon rafi ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellanoɓe hen 17 kepti cellal mumen hano hannirtini paati galleji men neɗɗo goto noon e nder mabɓe ne tampi no fewi ma wallite to banggue Fofang to hôpital principal mo Dakar ɓe kolliri kadi e nder oɗo saaha joni ñalawma hanki o fayi hande hay goto ala mo rafi o yooɓi fittande mum leydi Sénégal noon rafi neɗɗo gadano yiiteɗo wondude rafi gila 2 mars tugguide en noon faade oɗo saaha joni ɓe jaara 15 ujunere e temedde jeeɗiɗi e nogas neɗɗo winditiɓe doggol corona hen 15 ujunere e temetere capanɗe jeegomo keptino cellal mumen hano hannirtini patino galleji men temetere e nogas e jeegomo ɓen kawrino ela diala e oɗo saaha joni ɓe kolliri tigui ɓe jogui nogas e jeeɗiɗo neɗɗo heddiɓe e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder Dakar to hôpital Idrissa Pouye noon ko cumo tina toon jamma hanki o noon ko tino cuma toon ko cumo tigui tina toon caggal ɗum noon ɓoyani tigui ɗon koninkoɓe faabu mbawi tigui arde ñippi cumo ngu hano hannirtini cumo ngu noon hollirama tigui ko nder dépôt goto woni fawru woto tatede nder hôpital o ko kañum tigui sumno ha e oɗo saaha joni noon en keɓani andude holko saabi nguɗon cumo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leegal bitengal Keur Massar noon koko yurmini waɗi toon ko sagata goto kupputo ko passager woni kuppunoɗo billet mum ene ummi wuuro Touba ene fayi to Dakar nde o ari noon ha e nder leegal to Keur Massar omo jooɗi e nder bus makko haydara o wondani ko ɗon tigui rafi o ɗon tigui o wasi fittanu makko taw koko wiyete mayde perallam bus o no koye nder bus e o wasi fittanu makko nde koninkoɓe faabu kalanano ko ɓen tigui mbawi arde ƴeŋtini goski makko e nder oɗon bus ha joni ko leydi Sénégal to Mbacké o ndin mbaɗi ha joni to Mbacké ne koko yurmini waɗi toon ko cukalel gotel jaranno gueɗe duuɓi tati wasi fittanu mum tawa kadi ko werlamo hinde 4 kañum yooɓi fittanu makko on werla noon tawa kadi ko koddiɗo mabɓe caggal kayde yalti galle mum subaka ene wiye monsieur Lo en yalti galle mum subaka de dawa ligguey mum tawa kadi liggo agent société biteɗo TEDx noon woni télécom Africa distribution expertise ko on werla mum caggal kayde waɗi marche arrière ene yaltina auto muɗum e nder garage galle muɗum nde auto waɗi marche arrière ha yalti boowal o ƴippi omo udda damar galle makko ɗon tigui o yi ƴiƴam ene wama lesa auto makko o yurni noon ko ɗon tigui o tawi ko periɗo guel ɗon cukalel jaranno gueɗe duuɓi tati taw kadi ko fergo musco no fewi saabu kay o yaɓɓo cukalel guel ha hoore mum nirki noon ko ɗon tigui o ɗon tigui nde yimɓe gaari yaltinde goski hi kay ɗon kanko noon ko ɗon tigui police naggui mum tawi mbadi losgoji caggal ɗum noon waɗanoma
defre yeso justice ko ñaltine hanki o tigi o dari yeso ñawoɓe taw kadi o ñawira koko ñawira taw yeso ñawoɓe taw kadi o ñawira koko wiyete tigi o ñawira koko wiyete homicide involontaire ha joni ko leydi Sénégal kedren to Podor e nder falde Podor subaka hande o ko lana ndiyam tawa kadi ko jolluno ko yimɓe hewɓe feewi yahannoɓe wirde kureji men ko ɓente e nder falde nokku faade Pouye to wiyete Bouye to wiyete Douye ko ɓen tigui lana mumen yuwi hollirama noon e oɗo saaha joni yimɓe tato ha e oɗo saaha joni suwa taw yitede ko porté disparu suɓa hebde noon bilan tigui holno foti yimɓe porti waɗi hen porté disparu keɓani bilan ko fate yore kono noon hollirama e oɗo saaha joni ko koɓe faabu mbawi arde toon kay nana darino dole mumen ponno ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen MVM ko alkule inde Mauritanajo hela ɗon tawa kadi ko Mauritanajo nannoɗe nder leydi Sénégal o suuti toon konngudi makko o fiili vidéo weddi e nder réseaux sociaux tawa nder on vidéo ko vidéo mo kewɓe jeeɓi ko kay ko ƴettude sudde konngudi makko ƴettade walla bonirde nedi ko fate diine islam gila nden noon gila nogas jeetati lewru octobre maydu ndu ko teɓanoɗo tawate tigi ko juuɗe dadiɓe ñalawma hanki o noon hollirama tigi o darima yeeso ñawoɓe o darima yeeso ñawoɓe noon tawa o ñawira koko wiyete blasphème woni tigi bonirde nedi diine islam e nadde kadi leydi Sénégal tawa o naati ɗum ko de manière clandestine woni tigi o naati leydi ndi o naatirani damal manggal o winditaki hay goto andano o naatiri leydi ndi ha tengti noon kadi e oɗo saaha joni mo rafiji covid 19 keewi no feewi noon oɗo mo ñaawa e oɗo saaha joni procureur de la république o namdima tigi nde o sokate duuɓi ɗiɗi kaso ferme tawa yiyata nangue ko ñalawma ñande sappo e jeegom lewru novembre gonɗen ndu ko ñande hen tigui ñawore makko gasata ha laaɓa sen ummima to leydi mo Sénégal ko to leydi Mali paadena to leydi Mali noon leydi Mali finire hande ko sunare mawnude feewi caggal kay nande ɓe subaka law jaltugol aduna mennoɗo wonde hoore juɗe ndi bitenoɗo Amadou Toumani Touré noon ɓurɗo lolidde ATT kañum tigui yalti aduna to Istanbul e nder leydi Turquie ɗeɗo balle kala noon ko jano toon e mbadi safruji o wonano celluɗo no feewi kanko Amadou Toumani Touré noon ko toon tigui o yalti aduna Amadou Toumani Touré noon o laamino leydi Mali ko ñande 8 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi woni 2002 kanko laamino leydi ndi noon ha ñande nogas ɗiɗi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ɗiɗi ko nden tigui dadiɓe nder guinno laamu makko tom wonno kadi siltirɗi manda makko eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kanko Amadou Toumani Touré noon o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi ɗiɗi ha joni ko leydi Mali keddoɗen to Bandiagara hanki jamma sanga 20h30 20h40 woni tigo piyande gurde no feewi ko taw ko jokkodirɗe kañumen tigui nana e nana noon e nder wuuro Bandiagara ɗum noon ɗen piyande noon ɗe piitiɗe nana tigui ko sara juma wuuro ngo juma biteɗo juma Saydou Nantum ko sara juma ɗo ko ɗon tigui piyande ɗe nana nde yimɓe notiti e penɗo noon ko ɗon tigui ɓe tawi ko almami jama ka ko kañum felma kañum tigui kañum fella almami o noon ko joɗinoɗo sara juma ka ko ɗon ɓe tawima tawa sagataɓe pelluɗen ɓe kadi ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi ɓe cuwa tawa andede kañumen gaari dow motoji mumen haaɓe naati wuuro ngo ɓe mbawi tigui rosde e limamo Kouré ɓe monsieur makko Kouré noon ɓe ɗaccimo ko mayɗo ɓe jeeyi e oɗo saaha joni noon limamo mayen tampino feewi e tawi tigui e juuɗe cefrirde juuɗe safroɓe hollirama kadi e saaha kadi ɓe pelata nde ko wiyete bal perdi woni tigui kural ɓoccitigal wawi yiyande cukalel gotel guel hoore mum gañima hen e oɗo saaha joni ɓe tawi tigui e nder nokku suudu safrinde wiyetedu CSRF mo Bandiagara hollirama noon ɗeɗo ñalawma hande o foof noon dadiɓe hewɓe ɓe hinde gendarmerie nana kuuri hôpital o gam rende ɗum ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali keddoɗen hujjukkintoɓe wondude e gollotoɓe kala taw ko gollotoɓe to ministère de l'administration territoriale et de décentralisation ɓeɗo oɗo saaha kala noon ɓe fodde hande balɗe sappo e joyyi ɓe gonno tigui koyi ko wiyete ɓe gonno tigui fodde balɗe sappo e joyyi koko wiyete arrêt de travail woni tigui koɓe dartinnoɓe golle gam hollirde mette mabɓe ɓe kolliri ɗon tugui ñalawma hanki o ɓe naati ko wiyete tikkere hofgo juuɗe taw kadi ko nde alda e happum woni ko wiyete grève illimité ɓe kolliri ɗon so wona kay laamu ngu yolti hujjaji mabɓe ha laaɓi ɓe mbawata ruttade golle mabɓe teskama noon bureau ji kewɗi hanki tugui hanki faade hande wondude e mairie uji kewɗi tolirama tigui yimɓe hewɓe bureau ji kewɗi ko gudduɗi gollaki ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorɗo leydi mabɓe kalfinaɗo ko fate cellal aade o holliri tigui o waɗi to communiqué makko mo tongode temedɗiɗi capanɗe joyyi e ɗiɗi ko fate mborosa covid 19 e nder communiqué he noon o holliri tigui
holliri tigi wonde ko temedde joyi capanɗe joyi e yimɓe tata tumanoɓe ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi ko ɓeena kolkisa e nder holkiso he noon holliri tigi e nder holkiso he ko hen jeegomo tan tawa ko fiɗaɓe brosa covid 19 e nder ɓen noon hen goto koto wiyete kulinkoro joyi heddiɓe koto bamako o holliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen nayo kepti cellal mumen ha no hannirtini paati galleji men ɓe kolliri noon togui ko rafi o naati leydi Mali faade oɗo saaha joni ko ujunnaje tati e temedde jeeɗiɗi e sappo e ɗiɗi neɗɗo winditi doggol corona hen hen ceerno capanɗe jeetato e jeegom kawrino hen e ladial hen temedde hen ujunnaje ɗiɗi e temedde jeetato capantato e ɗiɗo keptino cellal mumen ha no hannirta ni holliri kadi ñalawma hande o walla ñalawma hanki o leydi Mali ne jogui temedde nayyi e capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo tumaɓe ya taw gondani rafi nana joña e mbadi quarantaine ene poti holkisede ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar se numima to leydi Mali koto leydi Guinée Conakry paadena Sori Camara ko gonnoɗo directeur général agence nationale d'assainissement et de salubrité publique woni tigui toppitoɗo ko fate laaɓal ko fate wuuro Conakry walla leydi Guinée kala kanko noon Alpha Condé waɗimo limogé hanki o tinani e matani e saaha ko yeɓanno télévision makko taw ko journal télévisé mo mbaɗata kala 20h30 minutes ko ɗon tigui o nani kabaru taw ko par décret présidentiel kanko jaydi yanke ɓaɗano journal on tigui habrimo wonde o waɗama limogé o ittama e golle makko ha laaɓi yimɓe hewɓe noon kolleri haydara ala ko ittata kay so wona kay wondemo lundi yanke saabu kay lundi yanke joom suudu makko kadi kanko sori Camara joom suudu makko wonde lundi yanke saabu joom suudu makko biyeteɗo madame Makale Traoré ene jeeya tigui e biriji gembiniɓe ɗaftodirnoɓe Alpha Condé sumgoji hooreji leydi bannoɗe ñande sappo e jeetati lewru octobre mayduɗo ndu oɗo saaha joni ni Alpha Condé suuɓi ko biyeteɗo Marie Touré ko on lomtimo e oɗo saaha joni ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara ko hoorejo leydi Côte d'Ivoire gonɗo e oɗo saaha joni e puɗɗogol 3e mandat mum kanko noon tugui noon kay ko heeɓi polgu faade oɗo saaha joni jaam ala e nder leydi Côte d'Ivoire ko seppoji musɗi jaadude e wargoji kanko Alassane Dramane Ouattara noon ñalawma hanki o holliri tigui e nder haalande makko o weeɗi junggo kadi o erima sehila makko mawni ko hono Henri Colombe ji mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi tawa oɗo saaha joni ko ɓurɗo wonde mawɗo lundiyankoɓe gartiɗo kaɗo lamɗa wiyete ka PDCI o waɗi erago noon faade Henri Colombe ji yidde joddade e mum kay e yewtidde e mum e waddude e mum maslaha no jaam e kisal artiri e nder leydi he siftinde on noon altine hanki o seppoji musɗi mbaɗi e nder leydi Côte d'Ivoire hollirde metti mumen kay jadani e ko oɗon Alassane Dramane Ouattara ko ƴamti 3e mandat ɗiɗon seppoji noon hollirama yimɓe jeenayo mbasi hen pittali mumen koto leydi Centrafrique paɗena ko talata hande o woni tigui jamma woni tigui ñalawma dernier délai ko fate joƴƴingol ɗereji ɓen yiɗɓe jeeyade kay e mbiriji ƴamoyoɓe lefol laamu artade leydi ndi ha yiɗɓe wonde sarɗeji ñalawma hanki o noon altine hanki o ki yiiɗe hono François Bozizé mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi o holliri tigui o déposi candidature makko kanko won noon watti sappo e sato mbiri kay oɗo saaha joni jamtiyoɓe lefol laamu gam yidde ardade leydi ndi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi sen ummima nder dongle Afrique paɗen koto leydi Palestine noon biteɗo Saeb Erak noon ko gonnoɗo secrétaire général de l'organisation de la libération de leydi Palestine kanko noon yalti aduna talata hande o tawa kadi o yaltiri aduna ko mboroso biteɗo covid 19 kañum yooɓi fittanu makko o yaltiri ɗum duuɓi capanɗe jeegom e duuɓi joyyi omo jeeyano noon e yimɓe darade ɓurnoɓe darade kay dogde koyɗe jaam e kissal artiri hakkude leydi Palestine e leydi Israël tawa kadi omo yaaduno nde wiyete leyɗele ɗiɗi gooda Palestine wooda Israël wooda tawa keeri guurɗi ne goodi hakkude mabɓe konko yalti aduna yalti aɗum duuɓi capanɗe jeegom e joyyi mbiɗen ko mborosa covid 19 yooɓi fittanu makko koto dowlaji dentuɗi Amérique paaɗen Pfizer noon holliri ko Pfizer noon ko laboratoire ko fate fewnoɓe vaccination ngaji e nder dowlaji dentuɗi Amérique dowlaji dentuɗi Amérique ji ɗum tawa kadi ɓe gollodo e leydi Allemagne ɓe kolliri noon ɓe kolliri on laboratoire on holliri tigui wonde vaccination moɓe mbanno ko fate haɓade covid sappo e jeenayyi ɓe tawi tigui hen 90% ko fiable woni tigui eɓe jogui hen jorta moƴƴo no fewi ɗum noon waɗi tigui beelamma mawɗo no fewi wonande kay yoga windere nde kala kono tawa kadi ne wonde prudence saabu kay e oɗo saaha joni ɓe goni tigui koye mbadi test koye dawal test tigui wona taw ko 3e phase ko hen ɓe goni oɗon Pfizer noon ene jeeya tigui e sappo e goo leydi sappo e goo laboratoire taw ko waɗɓe vaccination ngaji mumen gondi e testede e oɗo saaha joni ha joni koto dowlaji dentuɗi Amérique keddoɗen Donald Trump hoorejo dowlaji dentuɗi Amérique gonɗo e cilsiltiri kay saabu kay ko keppiyaɗo e sumgoji
bennuɗi ha joni noon ko caliɗo jebbiɗade résultat ji ko jaliɗo kadi gonɗinde wonde ko liɓaɗo o waɗi erango noon omona ferokkaki omo yahata nedangal nokkuji grâce justice aji ha to foti wullitoyede kala mo foti wullitoyede taw kadi yidde makko e oɗo saaha joni ko yo limgo ngo yo limte o holliri ɗon limgo ngo yo limte saabu limgo ngo rewani lawol taw kadi omo heeɓi tigui ballal hono ministre makko kalfinaɗo ko fate justice on heedi caggal makko kañum kadi yamirinimo nde o waɗata ɗum hollirama kadi hono gonɗo hono chef de sénat chef de la majorité taw ko sénateur uji leydi dawlaji dende amérique on e hoore mum woni caggal makko ɗum noon kamɓe ɗo saaha joni noon dendagal des experts halfina anduɓe ko fate suɓgoji dawlaji dende amérique kamɓe kala ɓe kolori suɓgoji ɗine laaɓi ceer jamgo ngu ne laaɓi ceer limgo ngo kadi polgo ngu ne laaɓi ceer ɗum noon jarani ko suɓgoji ɗi ko limgo ngo ne limti en ha joni ko dawlaji dendiɗi amérique kelɗoɗen donald trump waɗi hanki limogé ministre makko kalfinaɗo ko fati défense wono biyeteɗo marque spr o altini hanki o waɗimo limogé o lomtinimo noon e oɗo saaha joni ko biyeteɗo christopher miller noon kañum wonno mawɗo police ji kalfinaɓe ko fati haɓade terrorisme e nder dawlaji tenduɗe amérique koto leydi pérou paɗen altine hanki o noon suudu sarɗoyeji nde lewru nde leydi pérou ɓe mbawi tigui joɗade jonde mabɓe ɓe mbaɗi hooreje ɗe ni destitué woni tigui ɓe liiɓi ɗum ha laaɓi ɓe tiɗum e jappere laamu mbaɗimo destitué biyeteɗo martin vescaro waɗama destitué ha laaɓi o natti wonde hoorejo o leydi ndi ɓe kolliri noon o ala hattani o ala gandal wawde ardade leydi ndi kadi o tuma e oɗo saaha joni juuɗe makko e hunuko makko foof moddude e mbuñari ko ɗum saabi noon ha o waɗa destitué taw kadi ko lebbi seeɗa o heddino e mandat makko siftinde on noon ko ñande koye lewru avril 2021 hitande dartande ko nden tigui fonno wonde suɓgoji hoorejo leydi e nder leydi pérou kamɓe noon ɓe mbi ha ɓuuɓa ene woɗɗani keyɗiɗo ko ɗum saabino ɓe mbaɗimo destitué ɓe timo ha laaɓi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba kelkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.